بسلم ثم سلم على النبي أمومي شفنا وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أمومي شفنا وويل musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feñjayi ɓataake bindaɗo njeslaare 13 bowte hitande ujunɗe 23 ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklina e windere kala sénégal mauritanie mali gambie guine hay diaspora o pop moni fof ɗo woni ɗo min calminima ɗon min juurimama ɗon min duwanimama ɗon min ñaguimama duwaw alhamdulillah ceerno khalidou en calmini jinna men tedduɓe en juurima jinna men tedduɓe en duwanima jinna men tedduɓe saabu so wonano kamɓe en jotta ko ɗo hande ɗen kaala alhamdulillah ko yettude allah no feewi wuurɓe ɓe yo dusugo ɓooy allah ɓeydanaɓe cellal e hattan ɗon ɗo ɓe jiyata min eɗen goni lawol peewal ruttiɓe ɓe walla mbiyen ɗaniɓe ɓe nde allah ɓeydata yurmedum e mabɓe kamɓe e dendagal maɓe julɓe kala duwawo noon koko huftidini dendagal julɓe kala ceerno khalidou yimɓe hewɓe ne mbaɗa messuji taw kadi koɓe gona hattanɓe no fewi to banggue celle kono ɓe kolliti guila batti heɗade yewtere nde elle ma wi wonti pikkir walla poɗɗe ɗe ene safraɓe kala ñande yewtere nde arani ko ñande hen musallaji mabɓe ɗi gummitto kono kala ñande yewtere nde ari aɓe keɗo alhamdulillah aɓe tina softede aɓe tina cellal aɓe tina iwde yewede nde tawno rafi ɓurɗo mawnude o ko rafi yewede moƴƴani kono hande o no aduna way yewtude ni foof hande ko noon yimɓeɓe mbayi yewede saabu aɗa joddo yimɓe taw koɓe kalata ko wona haalama tawa yiɗa jeeweɗa aɗa wona ñawɗo an tan goto leeli aɗa futtini guita laara hay goto ɓattata komo yewtidde ma ko jiɗɗa yewtanede ko ɗeɗo gueɗe kala hande yewtere nde momti ko heewi muññiti ko heewi duusi ko heewi alhamdulillah yo allah ɓeydanen jaam eɗen calmina ɗo henna jaatigui men dakar kam woni jaɓɓiɗo men ɗo kam jeeyi sababu jonde men ɗo woni alhaji abdourahmane ka kame joom suuru mum sohna hajja hawa ka boɗejo tanum sira yaay mum princesse joom galle muɗum kono calminen ceerno ibrahima diallo ha to talibaji samba haba e ceerno idrissa sambo to sinthiou bobo e ceerno haruna ballali gorko moƴƴo julɗo kewɗo gandal kewɗo duwaw kame mawnum ceerno mahamoudou ballali e ceerno moussa silla ha toon to leydi france kame musidɗo men lamine baguiɗo pular to ɓoki diawe kam joom suudu mum sohna mariama yero ha toon to ɓoki diawe
kami sohna salamata ba ha to ɓuki jawe e ceerno abou bara ɓi ceerno bara ha to wuuro moolo kami mawnumen e miñumen kala ko noonne kadi cubballo alhaji mouhamadoul mansour baro to mbuura woni sohna Kumba Belel Sy jeyaɗo to Thiali ha to Kanel tawete to leydi France debbo moƴƴo kewɗo nafoore dokkuɗo hoore mum kala galle cheikh ceerno Mansour Baro to Mbour. En calmini dendagal bandiraɓe julɓe kala ceerno Haali Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw kono kadi mi salminiɗo ene banam debbo tedduɗo woni sohna faati Abou Saar debbo jontaɗo o kono kadi ko diwo jontaɗo mi salminima mi juurima miñam korsinɗomi jiɗɗomi nadɗo yam ha heeɓi nder ya wuur ko heewi yo dusugo ɓooyi ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama mi mbaraɗanima alhamdulillah bisimilla maɗa seydi Sy assalamu aleykum wa rahmatullah. Otolemtu gasata kalko moroka bural kole sabure burado minne. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Seydi Saar mi salmiti mama mi weltani mama mi ñagani mama Allah moƴƴere to gonɗa fof mi ñaguima Allah ya wona jaam. mi salmini dendagal julɗo ɗo woni kono en kertini e ɗin calminali urɗi tedduɗi labaɗi timmuɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. en calmini jinnaɗo men tedduɗo mo ganduɗa enen parnoro ɗo Allah waɗimo o woni jinnaɗo men ɗo janab Abou Tafsir Mamadou Seydi Sy Allah junnu gurdam. kono en duwima jinnaɓe men noto yiɓe jomiraɗo subhanahu wa ta'ala yo Allah hebbin e mabɓe yurmede mum bi jaahi annabi men tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam. en calmini giɗo men sehil men mo ganduɗa en gamata teddata en kastata haaldemo alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbayi en calminimo en juurimomo en ñaguimomo duwaw en duwima nde Allah junnar gurdam Allah lowa cellal. ko ɗon calminden ceerno Khalidou Mbayi kawmen yo Allah lowmo cellal ko juuti. calminoren ceerno Abdullahi Mbayi guiƴi en sehil meɗen giɗo men. en calmini ceerno Ahmed Tidiane Sakho e galle o kala kono en calmini ceerno Ahmed Tidiane Togosil kaw Moustapha mi salminimo. en calmini galle Cheikh Oumarul Foutiyou kamɓe fof e ardinde mo Allah ardini ceerno Madani Tall Seydi Tall en calminimo no feewi en ñaguima Allah yo Allah heddumo ɗo ko juuti barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam. kono ɗon calminden ceerno Souleymani Bal ha to Maylus kono mi salmina ɗon banam debbo sehilam Aminata Jumannere ɗo Maylus ɗo. en calmini baba Lowel Mbodj ha to Senje en calmini galle makko Dede Mbocel e Mamadou Diallel kamɓe fof en calmini ɓe. en calmini Haruna Coulibaly ha to Senje gan enen mo gandirɗen Demba Dene kono en calmini coddiɗo makko moƴƴo Hawwa Abou Ndiaye. kono en calmini jinnaɗo men moƴƴo mo Allah moƴƴini mo Allah waddi en taw ko saabi Allah timmuɗo wonde jinnaɗo ƴoƴƴo jaaruɗo hakkille muñɗo dewowo Allah jiɗɗo moƴƴere jiɗanɗo kala moƴƴere ponduɗo ko jibini e goɗɗo. alhamdulillah o wiyete ko Hawa Pendu ha ɗo Senje ɗo yo Allah yommo moƴƴere. a jarama no fewi mi nani ko kalɗa hanki ko an moni moƴƴo. kono ko ɗon calminden sukaɓeɓe kala Ahmadou Sy, Samba Sy, Adama Sy,
Fatimatu Sy, Jariyat Sy, Huley Sy, kamɓe fof en calminiɓe. Hay goten kadi mi salmini hay Nabou. En calmini Oumar Sarr ha to Lyon e cuddiɗo mum Zeynabou Sarr, en calminiɓe no fewi. Kono en calmini Mouhamadou Ndiaye joom galle mum Jariyata Sy. En calmini ceerno Harouna Balla Ly, yo Allah yommo moƴƴere, gorko moƴƴo. Kono en calmini Oumar Sow, hen saaha enen mbiyatno Oumar Bandi, taw ko Baye Fall ceerno Mahmoudou Belli Mbaye, gorko moƴƴo tiiɗɗo fimde, yo Allah ɗalde e fimde ma nde. En calmini Aminata Siré Ndiaye ha to Poosiɗo, to woni fof yo jaam Allah wone makko. Kono en calmini Manguel Gueye, Rahmatullahi Gueye, en calmini Baba Samba Gueye, yo Allah yoɓon moƴƴere. En calmini mawɗo Oumou Touré. Kono en calmini ceerno Mouhamadou An ɗo Cherzi ɗo e sohna Hawwa Sy cuddiɗo makko moƴƴo o. En calmini Mamadou Salli Seck e cuddiɗo mum sohna Habi Ndiaye. Kono en calmini Harouna Abou Ndiaye e galle mum kala. En calmini julɗo fof ɗo woni ɗo giyata Kuna Sy Dieynabel Nomo, en calmini kamɓe kala, yo Allah hebbina mon moƴƴereji muɗum kala. Ɗum noon Seydi Sarr mi artiray ma konngol ciftina en to jaranno ɗen e on sa'a jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy golle ma jooɗi peewi, a jarama, a salmitama, a weltanama. ɓe duwaniɗa ɓe pop en mbiya allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina. Kono kadi en calmini musidɗo men ceerno Demba Huudu Taal e dendagal bandiraɓe kala. ceerno Khalid ɓe mbi yimɓe tan yoɓe tinno ɓe ɓatto yimɓeɓe kadi ɓe jewtira men no fewi, saabu hande yewende ne heewi, yimɓe ko yeewaɓe. ɗum jeeyi sababu no hande yimɓe ne jaawi songuede, tene neɗɗo so yeewama tan songuete, ɓernde kalde yeewa songuete. nde tawno moni pop wonko foti yewtanede, neɗɗo pop wonko handi e yewtanede. wonɗo neɗɗo lomboto taw ko jeewaɗo, wonɗo neɗɗo jotto wona télé yewtatamo, wona radio yewtatamo, wona goɗɗum wona kala yewtere yahore yewtatamo. ɗum noon cafren yimɓeɓe, cafren ɓerɗe ɗe, cafrenɓe jewte ɓe mbasa yewede. saabu hande hewɓe ne goodi hande ko nayeɓe walla ko ñawɓe walla ko joñaɓe, ala ko hamni ɓe gurdam aduna, ala ko ɓeydi rafiji mabɓe so wona yewede. ha tenti noon mawɓe ɓe ceerno Khalid nayeɓe ɓe mbiyata yoɓe ɗanoyo ko gila futuro, gila futuro nayeɓe mbiyata yo ɗanoyo. gila futuro nayejo hanki tindananno tanu men ko kañum riwete hande yaltu sal, yo yaltu yimɓe, woto joddo yimɓe, woto laara télé, yo joñe to jooɗo ha ŋooɗa, so juuli gueƴe gayni tan leelo, ɗani ɗanayi koko leeli, ɓandu waala ŋoodde. ceerno Khalid ɗum nana e rendo ngo ha heewi. alay saago noon yimɓeɓe ɓe ganda ɗeɗo gueɗe ko gueɗe poɗɗe ittede rendo ngo. ceerno Khalidou gonɗen koye annabi Souleymane hakkude muɗum e nelaɓe Bilqis. nelaɓe Bilqis jettima, ɓe jiiɗi kayusaji kala koɓe meeɗa yiide. ɓe pelliti ittude hadiya mo Bilqis tottiɓe eɓe nawan annabi Allah o, so tawi ko annabi walla ala. on holko wiiɓe kanko annabi Souleymane ceerno Khalid. Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no fewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof. mi ñaguima Allah yo jaam Allah e kisal mum e ndenka mum won e ma. en beltima kadi no fewi, en beltanima jomiraɗo subhanahu wa ta'ala gartirɗo en ɗo e dow jaam e cellal e kisal. Seydi Sarr mi weltima, jarama. ko ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jaranno ɗen. annabi Souleymana ɓe dokki ɗum haday o caggal nde feññinaniɓe koɓe gadduno ko foof, koɓe ɗaɓɓuno ko e koɓe cikkuno ko, noɓe jinno liɓirdemo foof ɓe dañani kamɓe ɓeɗo nulaɓe Bilqis.
wadde oɗo debbo lamɗo o dañani e annabi souleymana ko muyno dañje e mum ko caggal ɗum ɓe dokkimo haday o rutti haday o kanko annabi souleymana alayhi salatu wassalam o jaɓani haday o nde ɓe gaddi tan ɓe dokkimo kanko nulanoɗo o e yimɓe arduɓe e makko. souleymana wi i onon kam atu midduna ni bimal mbete on ɓeydan min jawdi e oɗo ko istifham mo ganduɗa gonduɗo inkar wa tawbih. mbete on ɓeydat min jawdi ha i fama atani yallahu de kam ko Allah rokki min e annabagal e laamu ko Allah rokki min e annabagal e laamu ko khairum mimma atakum ɗum ɓuri ko dokkoɗon e aduna ko ala ko min dokka ko ɓuri ɗum onon ko gueɗe aduniyankoje tan dokka ɗon ene joguiɗo minen ala ko min dokka ko ala ɗo haaɗi annabagal ala ɗo haaɗi joni noon garon mbiyan oɗon ɓeyda min oɗon gaddana min jawdi i minen komin dokka ko ɓuuri ko dokkoɗon ko holko rewni hen bal antum bi hadiyatikum tafrahun i onon ɗaccu onon ko oɗo hadiya moɗon mo gadduɗon ɗo o woni ko oɗon parnoro yimɓe e nder aduna ɗum ɗeɗo kecce tuufeje kanŋe en e kalisaji en ɗum woni ko parnortoɗon e dow yimɓe ɗum ko kecce minen ɗum wonani hay hunde ɗo amen ɗo ɗum wonani haydara wonani aɗani ko kalantomami irji ilayhim ruttin ko gadduɗa ko fewde e mabɓe ay oɗo haada mo gadduɗa ɗo ruttin nawtanamo mi sohlani Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que annabaɓe Allah ceerno haalide konngol makko ngol ne laati no feewi saabu ɗum haydara wonani ɗo amen ɗo fitti ko gasi ha laaɓi haydara wonani annabi Souleymane heddima e tarihaji ɗi Allah subhanahu wa taala jangtini ɗum annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam enenne eɗen ketto beele mbawen muñidde koye men e aduna kono kamɓe kala ɓe gasi heɓe laaɓi teni koɓe joguino ko gasi ha laaɓi ceerno haalid ɗo jangguinten ko neɗɗo yo rento wonde derero aɗa jogui jiɗɗa kadi ko janano ko so ari kadi ɓeyda hen tena hokkata ɗum ɗo joni sinno hande ko dendam Dawuda Alassane wonno ene jogui ha heewi goɗɗo ari en totta ɗum tan ƴettat kadi na moftoya kono en ji anduɓe men ceerno Khalidou so tawi a ari aɗa addi enveloppe a tottiɓe en pawi hen guite men jomum ɗo jooɗi haɗum ummade ɗon mawɓe o joddiɓe o heewi ko feccude e mabɓe tawa komo jogui ko ɓuuri ɗum ɓayde ɗum gasani walla mo andi omo jogui ko ɓuuri ɗum o fecce mawɓe wonɓe ɗon ɓe noon andumen ɓe mbaɗata kono noon hande o wonko wahli neɗɗo wawa wiide ne ñaama foof duwono neɗɗo Allah jaabo ala ko an tan yiiɗi ko an tan ñamata ko an tan handi hen ala a wawa ceerno haali Abdullahi Sy Souleymane riwti hadiya o haali ko nelaɓe Bilqis holkoɓe mbaɗi e holkoɓe mbi ceerno Khalid. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya won e jaam. amina ya rabbi. yo Allah yob moƴƴere en calminiɗo mawɗo moƴƴo Coumba Haby Lam toon to Lo Havre en calmini ceerno Oumar Seydi Ndiaye Bamum Siley en nawtiɓe ha to Sangelo Bali yo Allah yoɓon moƴƴere. Seydi Saar ko ni woni no annabi Souleymana wi yimɓe ɓe soɓe jeehi yoɓe kalan Bilqis o wi son jeehi mbiyon Bilqis ko ɗaɓɓumi e makko ko yo arɗo o tuuba o wonta julɗo ko ɗum woni ko cohlumi mi sohlani e makko hadiya min jimmi ko arɗo kanko e yimɓe makko fof ɓe gona julɓe so ɗum ala ko mbimi mbeɗa waɗa ko mami waɗ ɗum
mami adda noon konuuji ɗi on kattanani mami yaltin on e wuro man ngoɗo ngo ganduɗa en ngo tiiɗi on guinnirɗon wuro ngo ko mam mon goto e leñol mawɓe leñol mon te mi yaltina on e wuro he oɗon koy taw ne yaada e koyere ɗum waɗi mo bilɗis nelno yo addu hada o gardinoɗo ɗum o wi yimɓe makko gara e koten sen jeehi kalnenmo ko oɗo haali ko ɓe kooti kala koɓe gadduno ɓe ƴetti annabi souleymane woto ɓe gaccuɗon haydara fof yoɓe ƴettu ɓe nawta kala koɓe gadduno ɓe ƴetti ɓe nawti ɓe kooti leydi maɓɓe ngam ɓe kalno ya debbo lamɗo nelnoɗoɓe o ɓe jeehi ha ɓe jettima debbo o ɓe gari eɓe gartidi e jeese ɓawlude e jeese ñirɓiniɗe sibi koɓe cikkuno ko ɓe tawani koɓe ɗaminino ɓe daña polgu ɓe dañani debbo o wiɓe i onon kam ko ɗum woni jeese mon ɗe ne ɓowli koy e raɓɓiɗinde haala ka ɓe kabri debbo o fof koɓe jiino toon ɓe kabri debbo o fof no goɗɗe ɗe jaari ɓe kabri debbo o kadi ko annabi souleymane neltiɓe sakket haade mabɓe artude ko wadde ko nelawɓe toon konuuji kewɗi doole taw ɓe kattanta ɗin konuuji soɓe garani eɓe gonɗini Allah ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on so an jokken golle ceerno Khalidou ene jangguina men hen sahaji ƴewdade moƴƴani ƴewdoɗa joom galle ma walla ƴewdoɗa joom suudu ma en ji won waɗoɓe noon won hande ƴettoɓe téléphone goɗɗo mbaɗa hen piis naata e WhatsApp pewna ene ƴewdo joom galle mum walla ƴewdo joom suudu jiiɗe gueɗe kala ko mbawɗa dañde toon an hen toon aɗa handi hen puuyowo téléphone joom galle mum walla téléphone joom suudu mum kala ko mbawɗa dañde aɗa handi hen ko ɓerde ma tan musata ko an fawgata ko an tampata ko an dukata ceergal ne hen seerede ne hen serodirede ne hen sirde ɓesgum ne hen serde joom suudu mum ne hen serde joom galle mum en foof ne hen aduna a wawa dañde gonga haɗu no firto ala yiilo jaam tan yiilade jaam noon ɓuuri yiilade gonga toɓɓu haajuma jokku haajuma ya haajuma hoolo kala mo gonduɗa sa ronki hoolade sertu hen ni foti ɗum ko wasiya tan hande ko alarba ceerno haali Abdullahi Sy nelaɓe lamɗo o ɓe gande koye mabɓe de ɓe garti ɓe kabri Bilqis jeese ɗe ne ɓawli ɓe beltaki saabu noɓe jarnoni wona noon ɓe ganda hay goto so wona lamɗo o ɓe ganda lamɗo goɗɗo laamiɗo mo Allah rokki yo laam aduna foof ne woodi ɓe kabri lamɗo o ɓe gayni holko Bilqis wiɗon ceerno Khalid Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini sohna Khadijatou Mbaye to Sanoua kono en calmini mawni ko moƴƴo o hono Rujiyatou Mbaye ha to Kanel yo Allah yommo moƴƴere en calmini Astou Diaw Binta Oumar Diop Seydi Saar debbo o jogui ko huɓere nde waɗi ko dammuɗe 7 taw dammugal fof sa naati e ngal ɗo dammugal a feccitat ndur suudu o to banggue e suudu he kadi dammugal gongal nen ɗon naata e ngal dammugal peccina ɗum suudu kadi dammugal gongal nene yeeso ha wonoyi cuuɗi 7 kanko debbo o nangi ɗin ɗon cuuɗi kanji fof o sokiɗi kanko oɗon debbo o felliti notade annabi Souleymane nde o soki ɗi cuuɗi o addi renoɓe o wi ndenene kam ɗo mbeɗa yaaha mbeɗa notoyo mbeɗa arta renoɓe ɓe gari dari e yamirore makko kankone o noddi yimɓe woɗɓe o felliti yaade notoyade annabi Souleymane Seydi Saar
e on saha o hebli yaade to annabi sulaymana li tanzura ma ya'muruha bihi omo ƴeewoya holko annabi sulaymana yamirtamo kono farta halata fi 12,000 e on saha wiyama ɓe o yaadi ɓe ko 12,000 neɗɗo ko ɗum woni ko yaadi kanko oɗo debbo lamɗo e hoddiro Allah debbo o fellitino to yaade annabi sulaymana o noddi renoɓe galle makko caggal nde o soki cuuɗi ɗi fof ɓen nena dari ina ndena to ɓe ndenata ɗo kanko o noddi fodde ujunnaje 12 neɗɗo o yaadi e mum ngam noto yaade annabi sulaymana o yaadi e doole de 12,000 neɗɗo ɗum adama alsana ala ɓen yimɓe e on saha debbo o felliti yaade noto yaade annabi souleymana mbiɗen seydi sar o yaadi e 12,000 neɗɗo o yeehi noon omo yahamo wonde mabɓe ha o ɓatti nokkuɗo annabi souleymana woni ɗo ɗum noon seydi sar konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Khalidou Abdullahi Sy debbo wona mawni kiniɗo o neli nelaɓe makko ɓe gartiɓe kabrimo o felliti nottoyade ene jangguina men neɗɗo wonko jiyata woto jandade tawi jandade woto tawi o ɓurma doole ɓurma gandal ɓurma dañal pina suba goto e wuuro jandoɗamo teno wawi tongudema e nder seconde goto taw o memanima niyar o weynuma ha dow yimɓe piima walla beddoyma to neɗɗo fotani jandade neɗɗo foti wonde ko neɗɗo jaam yamo neɗɗo foof ene foti andude bawɗo ɗum neɗɗo foof ene foti andude bawɗo ɗum kadi neɗɗo foti wonde tan ko newiɗo paamowo gurdotoɗo jaɓo wurdate sa wayini tan gurdam ma weeɓat kono sa woni neɗɗo cattuɗo ƴagguɗo gurdam ma fof ƴaggat kala jiiɗa neɗɗo cattuɗo neɗɗo ƴagguɗo cattuɗo daaremo hay ko ñaami o dañata neɗɗo newiɗo foof alhamdulillah Allah newnamo foof kala neɗɗo cattuɗo ko kalanɗamo fof mo satti hen ko mbiɗamo fof haade makko wadde mo satti hen a yi neɗɗo jogueteɗo ha maaya mi wi on noon daare aduna o haydara Allah jippini foof nana aduna he wona koyɗol wona haydara sa yiiɗi famde tan futtin guitema daara aduna o kala nde jiiɗa neɗɗo tan hunde makko fof koko satti kala garɗa makko cattinowo hay somo tottuma o sattinat Allah sattinanmo tan kala neɗɗo mo jiiɗa ko newiɗo ko newnowo guilay haala mum gonagal mum dokkal mum pat mum ko newiɗo Allah newnanamo tan ni foti neɗɗo jangge hoore ma tan aduna o ceerno Khalidou Bilqis e yimɓe mum e kewendi muɗum e wide nanayi lawol nottoyade annabi Allah o holko annabi Allah o tini e holno tiniri aɓene ngara e lawol ceerno Khalidou caggal goɗɗal hakkude koɗale mabɓe seydi sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi en calmini ɗon mawɗo moƴƴo biyeteɗo Tamara Ba ha to Tiwo kono en calmini ɗon eskey mawɓe moƴƴuɓe taweteɓe ɗon Usoy Ndiaye e coddiɗo mum Mariam Ñiwa Ndiaye yo Allah yoɓon moƴƴere Aminata Jumannere ha to Maydous en calminimo seydi Sar Bilqis e yimɓe mum nena ngara e lawol ɓe ngari ha ala ko heddi ɓe keddi yettade annabi Souleymana ko fodde ko farsah goto farsah noon en mbi ko kilométre uji 3 to ko kilométre uji nden wona ɗi hande ɗi so tawi ko ɗi hande ɗi ne wawi wonde 4 pawɗi seeɗa walla ɓattoyo 5 nde ɓe keddori ɗum yettade wuuro annabi Souleymana tan annabi Souleymana tini omo andi ɓe jalti o tini e hoddiro Allah annabi Souleymana tini ɓe jalti wari o jooɗi e danki makko he kanko annabi Souleymana tan o nani
hay teppe maɓɓe no ɓe jaɓɓirta o nani kanko annabi souleymane ko woni ko ɗum woni dokkal. o tini ɓe ɓattima wuuro makko ɓe keddora ko farsah goto kene wona kilométre uji 4 pawɗi e oɗo saaha hannde. e le o anda ko kewi o wi yimɓe makko ɓe ɗum ko woni ko nananmi ɗo ko jinneji ɗi kebbiti mbimo ɗum ɗo ko bilɗis. o jippimo e nokku men he o yettimo nokku o de o natti woɗɗude jettugol makko ɗo henna. ɓe mbimo aha o heddora yettade ɗo ko fodde tan kono yarane farsah goto. farsah noon ko kilométre uji 3. ɗon tan annabi souleymana ɗo jooɗiɗo o noddi batu makko qala ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. he mon batu he mon yimɓam hol e mon mo ina addanami danki makko ki ko adinde omo yetto omo ɗowti omo ɗofti Allah. mboɗo yiɗi noon bilɗis nana ara e lawol debbo lamɗo oyo laamiɗo yaman omona ara ko e lawol o woni joni noon mboɗo sohli danki makko ki yetto adomo yettade ɗo. o noddi batu o haali kan haala Seydi Saar. o immimo toon omona ara e lawol o natti woɗɗude wuuro ngo mboɗo yiɗi noon danki makko kiki ara ɗo haade makko yettade. Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que bandiraɓe hettotoɓe yewtere mon buuɗal yurmeende ahmadou gattamare ba wi ɓuuri sukara welde ko wawde dako laaɓi ceerno haalide ɓuuri sukara e jumri welde tan ko wawde. saɗa wawi ɗum ɓuuri sukara welde sa wawa haydara noon ñama ko ɓuurma hay welde. est ce que annabi souleymane gandal woni kala sa wiyama hol puccu daɗa waɗuno kala wi gandal ko namdal ngal sohna Binta Sow debbo mo gawene heewi haalde kala saaha. hol puccu daɗa waɗuno kala ko gandal. ɗum tagui noon musidɓe tedduɓe sen jiiɗi dadde ko gandal ɗum woni hande ko annabi souleymane woni ɗo hennayi haalde woni ɗo e hollirde. ceerno Khalid Abdullahi si est ce que annabi Allah o annabi souleymane noddi batu jomen gande kene foto wonde kilométre uji jonɗi kene ɗannane ko heewi holmone addanami joni joni ɗo henna ɗo bilqis ɓatti ɗo dankima ko gonki galle makko to ara ɗo joni joni ceerno Khalid hol jaabiɗo. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi en calminiɗo ceerno Moussa Silla yo Allah yoɓe moƴƴere. Seydi Saar mi salmini mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere. Souleymane noddi yimɓe muɗum o wi hole moon bawɗo addandemi dankiki kadi ko kawis Seydi Saar soɓe bilɗis ummima to wuuro mumen to ene fay to annabi Souleymane o ummima tan ko ha laaɓa o ummima to leydi mabɓe wiyetedi Saba'i o mona fay baytil miqdas hakkude to ummi to noon e to annabi Souleymane woni ga yarante ko lebbi ɗiɗi yarante ko lebbi ɗiɗi joni noon annabi Souleymane noddi batu yimɓe mum o to ummimo tan ko yarante lebbi ɗiɗi ko heddora yettade ɓe ko noon debbo o ko heddora yettade ɓe ko kanko annabi Souleymane en ko fodde kilométre uji 3 hankkadin ko minute aji tan ɓe jetto kono yarane lebbi ɗiɗi ɓe keddora ko minute aji yettade mintaji joni ɓe jeehi fodde lebbi ɗiɗi ɗi foof ha heddi tan ko minute aji eɓe jetto ay ɗo annabi Souleymane wi toɓe gummi to ko yarante lebbi ɗiɗi to hole moon bawɗo addande mi dankiki ɗo e mabɓe yettade ɗo e mintaji ene hawni no fewi
ɓe gummima to ɓe gummi to hakkude mabɓe to ɓe payi ga ko lebbi ɗiɗi yarante ɓe jeehi lebbi ɗiɗi ɗi ha timmi ko yarante lebbi ɗiɗi ko fof ɓe gasni ɗum en mbiyani noon ɓe jeehi ko fodde lebbi ɗiɗi ala kono kom ɗon yarante ko lebbi ɗiɗi joni noon ɓe keddora yettade annabi souleymane ko fodde hojomaji seeɗa minute aji seeɗa ɗin ɗon hojomaji keddiɗi noon ɓe jetto hole mon bawɗo yaade ha to ɓe gummino to yarante lebbi ɗiɗi addanami danki makko ki ko adinde omo yettoɗo hole mon bawɗo ɗum annabi souleymane namdi yimɓeɓe annabi souleymane yiiɗi wadde ɗum ko ha ɓeydo jibde hakkille makko hollamo gueɗe kawniɗe beele li tasida imanan beele mo ɓeydo limanagal o yawa gonɗinde Allah annabi souleymane yarani hen goɗɗum ala ko ha o gonɗina Allah kanko debbo o ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalid Abdullahi Sy ay sa teskima tigiri hanki sa yiɗo yimɓe koɗi ɗo hanki ngara ɗo tan wiye ko ɗo henno hanki mamum o ene fof ɗokkonnoɗen pop ɗokkonnoɗen hande sa ari a wiyama kamɓe fof ko ɗoɓe konno te goto fof ne jogui huɓere ne jogui fawru ne jogui kula ne jogui gambal ne jogui kadi caali boowal ne jogui kadi lekki hande so ɗum ɓeetama metama yamuni kala yaltinɗon ɗo mamum honnoɗo tawata ko wonti kan ko hayso ko lelde mbabba wotere heeƴata yaltude ɗon ceerno Khalid Allah ne hawni leydi Allah ndi ne fatta ɗum jeeyi sababu kiloji ɗi ne pamɗita aduna ne yaaha leydi Allah ndi ne fatta est ce que aduna ɗum tagi hande yimɓe fof koddi ceerno Khalid Abdullahi Sy annabi Souleymane yiiɗi hollude debbo o ko ene jabra Allah wona yidde wasade wona yidde wadde no mbatten hande ni mi nodduma ya ar beele jiiya ɗo gonmi ɗo beele jiiya no mbami ni beele jiiya ko joguimi ko beele mi mawnikino e dow ma beele mi ɓurnokino e dow ma beele mi farno e dow ma ala o yiiɗi ko hebde ɓernde debbo o saabu debbo o so naati e diine Allah tan kamɓe pop ɓe naata e diine Allah eskey annabi Allah ɗum woni sifa annabagal ɗum woni sifa moƴƴaku ɗum woni sifa alliyankagal ceerno Khalidou annabi Souleymane ɗaɓɓi holmone addanami danki debbo hol jaltuɗo baara jagal wi ko kañum e gandal muɗum Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini ɗo ceerno Ifra Karfa Sow gorko moƴƴo jatigue ɗanniɓe kanko e cuddiɗo makko sohna Hawwa Sow Fadimata Bakkugue suddiɓe makko en calmini kamɓe kala ɓesgo o foof en calmini mawni ko Seydi Karfa Sow e cuddiɗo mum sohna Aissé Soumare min calmini elɓe foof Seydi Saar a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere mi weltanimama no feewi annabi Souleymane namdima addanede kiiɗo danki e sifa no mbiruɗen ni hole moon bawɗo addande mi ki danki fodde no mbirumi ni ko adinde omo yetto omo ɗowti omo jaaɓi Allah ɗon tan mbir goto cembolinɗo kewɗo doole ummi dari on mbir ummi dari o wi min de annabi Souleymane mboɗo wawi addandema danki ki ko adinde aɗa immo e jonde ma ndeɗo annabi Souleymane noon so tawi joɗima ene ñaawa subaka o yaada ha feccere ñalawma hedde midi ko nden o gasnata ñawde o ummo oɗo mbir jinne wi annabi Souleymane mbeɗa wawi addandema danki ki ko adinde aɗa immo e jondema laamu e jondema ñawore ndeɗo ne ñawata ana atika bihi qabla an taquma min maqamik ay sa gasni ñawde ɗon nde gayinta ñawde ha gimmoɗa daroɗa tawana mi addanima dankiki wa inni alayhi la qawiyyun amin ay min mboɗo heewi doole
mboɗo sembulini e wawde ronade ko danki makko kino ko wayi mawnude ni kadi komi koolaɗo komi neɗɗo kolniɗo e addude ko woni ɗo ko woni e danki he ko pop sabi danki ki ko kanŋe fewnira komi koolaɗo mi ittata hen haydara fof mi addat ha ɗo ha yetto kanko oɗo mbir o haali ɗum annabi souleymana firtiran ko mbir o beete o nde heɓata midi koye subaka ɓe gonno nde beete o heɓoyta midi tawata ko addi danki ki ha yettima nden noon tawat bilgis yettima kañum saabi o natti woddude hankadin ɗum waɗi annabi souleymana nani ko haali ko kanko oɗo mbir taw ko mbir jeeyaɗo e jinneji he annabi souleymana heɓɓiti wi a jarama kono noon uridu asra'u min dhalik mboɗo yiɗi ko ɓuuri ɗum yawde an ko kalla hono wona kono leldimi seeɗa jimmi koko ɓuuri ɗum yawde so tawi mbeɗa wawi dañde ɗum e moɗon ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou ɗo ene jogori jangguinɗen ko leeli ala debbo sene defa yo rewinde barme mum ko ɓuuri yawde sa togui barade warko ɓuuri yawde aduna o sohli ko hunde yawde kala kala waɗa yo yaw ɓuuri mettude fof e aduna ko yawdude leelɗo aɗa yaada e neɗɗo mo leeli somo heebo o gaynata somo looto o gaynata somo ñaama o gaynata kala komo waɗa o gaynata ceerno Khalidou neɗɗo yo janngu yawde kono kadi moƴƴude gollal tawno fof fawto kadi koye ɓernde gona jawɗo moƴƴuɗo gollal gona kadi jawɗo jungo to wona banggue piggal dokkal to wona tan gorfade joom suudu mum walla gorfade yimɓe walla hudde walla ƴettade ala neɗɗo yo yaw e moƴƴere ceerno Khalidou annabi Souleymane wonko jangguinta ko heewi so neɗɗo udditi guite mum tan yiyat ko ene wawa rentorade e nder gurdam muɗum est ce que annabi Allah o Souleymane o holliti omo yiɗi ko ɓuri ɗum yawde ceerno Khalidou hol goɗɗo jaltuɗo baara jagal bawɗo addandemo ko yiɗi ko ceerno Khalidou Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere kono en calmini ɗo sohna Habi Wadde kanko e ɓesgu makko kala yo Allah yoɓɓe moƴƴere kono en calmini ɗo dental mama Wadde kala hay goto en goppani e mabɓe e gardugol mawɗo moƴƴo Mamadou Abdullahi Wadde Seydi Saar ko ni woni no waddi e mabɓe kanko annabi Souleymane o wi omo yiɗi ko ɓuuri yawde e ko oɗo mbir jinne haali ko oɗo mbir ko haali ko ene raɓɓiɗirimo seeɗa omo yiɗi ko ɓuuri ɗum yawde ɗum waɗi ɗon e ɗon tan ganɗo goto no wiye Asifu bun Barhiya woɗi Allah wi qala alladi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk oɗo gando mo ganduɗa gandal tawreta ina mofti e makko wiyama ala ko gandal jippinagal e makko kadi o wiyata ko Asifu bun Barhiya on ko gondiɗo annabi Souleymane wiyama ko kanko windananno annabi Souleymane kala ko windete ya'lamu ismullahi al-a'zamu alladhi idha da'a bihi ajaba omo andi inde Allah nde ganduɗa so tawi Allah noddirama nden inde tan nototo joni joni kanko mo andi nden inde on heɓɓiti wi Souleymana ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk min mboɗo wawi addande ɓe dankiki sa muɓɓi guite nde muɓɓitta tawaki yettima yeeso maɗo machallah gandal sa muɓɓi guite tan a muɓɓiti ma tawaki jooɗi yeeso maɗo Souleymane muɓɓu guite ɗon tan o wi Souleymane yo muɓɓu guite wayno koynotoɗo seeɗa ni Souleymane muɓɓi guite o wi muɓɓit Souleymane muɓɓi tan Souleymane tawi dankini jooɗi yeeso mum sibi o wi ko annabi Souleymane nda dow asman hoyno
annabi souleymane hoyni muɓɓe guite fodde majande tan o wi artiri hoorema artiri guite ma daara annabi souleymane artiri guite mum tawi danki ki ne jooɗi yeeso mum hoyno asman tan o hoyni ndaara less o daari o tawi danki hine jooɗi hoore makko ɗo tan ko ɗon asifu bun barkiya duwi o duwi inde nde ismullahi l azamo ɗon tan annabi souleymane tellini hoore tawi danki hine woni yeeso mum inde Allah nde o duwi nde noon ha janggo so Allah jaaɓi kalende wona wotere noon gueɗe kewɗe gaari hen jooɓeɓe e jayɓeɓe noon e sosoɓe jengɓe ɓe ɓanɓanɓe ɓe e jajaɓe ɓe mbasa nande tan ɓe mbiya janggo kamɓene ɓe duworo nden inde Seydi Saar woto ɓe duworo inde nde de mi salmitima mi weltanimama no fewi ɗum noon ko ɗo kanneten yewtere men hannde ha janggo so hawre welede Allah jokken hakkude souleymana e Bilqis e kiiɗo danki inchallahu taala hewɓe noon mbi ko ɗo tan gañi nande ha janggo ɓe jiiɗa nande ɗum ɓe jittan ko jokka eyyi kono jaafoɗe tan so Allah jaaɓi ma gas so hawre welede Allah Seydi Saar mi salminima mi duwanimama ko gownomami duwanade cellal kisal malal yaajede yo Allah hokke sago ma yo Allah suure yo Allah reene yo Allah ayne yo Allah dande yo Allah dande e pergitte aduna kala kuccanɗoma e kala ko huccanma ko neɗɗo walla wona neɗɗo ko wawi wonde foof yo Allah heede hakkude ma e muɗum barke annabi sallllahu alayhi wa sallam barke annabi yo Allah heede hakkude ma e kala ko ene bonnanma ko neɗɗo walla ko goɗɗum ko wawi wonde foof mi weltima mi salminima mi salmini wondiɓe ma foof mi salmini ɓesgu o mi salmini madame mi salmini jinnaɓe mi salmini baba no fewi mi salmini baba no fewi no fewi no fewi mi salmini nene kam fof mbeɗa salminaɓe ñaaguima Allah yo Allah hedduɓe ko juuti duwaw baba ñanden mi wi amine duwaw urɗo labaɗo timmuɗo jettiɗo kumtuɗo haaju wallahi ko jabaɗo mi ñaaguima Allah noon ngam barke hormo nuraɗo makko tedduɗo o barke coomiɗo e fatiha yo Allah junnu gurdam makko yo duuso ɓooy yo Allah heddumo ko juuti barke annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon Seydi Saar mi accuma ha Allah hokken hawde janggo jokken ɗissa annabi souleymane inchallahu taala ɗum noon Seydi Saar assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي شفنا وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي شفنا وويل الله تجيتك oburni daha taga kahonoma bodowinde Allah tagi tago oburni daha taga kahonoma bodowinde yimo bengulle na yodengame jamajibine borodawinde yimo bengulle na yodengame jamajibine borodawinde a jarama ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumga dandema welde ñuñore ene ɗofta yimɓeɓe ene itta stress ene wallita yimɓeɓe ene muññita yimɓeɓe alhamdulillah kadi hande yimɓe fof ne jinma Seydi Ly ya wuur ko heewi ko mbatta kone moƴƴi ko mbatta kone uuri ko mbatta kone darmi aɗa itti yewede aɗa softini
vidéo ngaji maɗa dabɓiɗi mbattaɗi ko hunde wande fayida, ko hunde moƴƴude. Amin mbima ya jokku, kono kadi bandiraɓe kadi ko jingoɓe yoɓe jokku kadi wadde statut pop hono no heddiɓe mbaɗirta yimɓe mumen ni. Ene walla, ene nafa, ene ɓeyda. Yo Allah reen ceerno Khalidou a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere. Oɗo duwaw mo duwiɗa en mbi amina ya rabbi ya rabbal alamina. Yo Allah subhanahu wa taala jaabu du'a o kadi ko jaabaɗo, saabu kala ko duwiɗa koko jaaba. Mboɗo heeɓi on haqiqa, mboɗo heeɓi ɗum, mboɗo humpiti ɗum, mboɗo laaɓa ɗum kadi mboɗo andi ɗum. Ɗum noon ko duwiɗa ko mi wi amina, ko duwanɗa baaba e jinnaɓe kala mi wi amina. Amina ya rabbi. Nde tawno julɗo yamira tan ko yo duwo yo duwane, julɗo yamira ko yo duwo yo duwane. Ɗum noon julɓe duwoɗe duwane ɗen, ɓeyden duwaw e sadak. Julɗo mo yaltinta sadak, julɗo mo duwatako, julɗo mo duwantaki, julɗo mo sakkotako, min de mi wattama sehili. Ala, mi wattama sehili, kadi mi yadata e ma. Julɗo koko jangguina duwade, koko jangguina duwanede, koko jangguina sakkade. Yo Allah won ballo, yo Allah renen ceerno Khalid a jarama, yo Allah yo moƴƴere. Ɗum noon mboɗo andi ismullahil azam inde Allah nde, mboɗo andi oɗo saaha mo gonɗen yimɓe kala jappi noppi ne paadi ɗum janggo so haaji jomiraɗo. Inde Allah heƴani e haydara, daren tan ɗiɗo hen kawisaji. Inde Allah e nder majango yitere addi danki mawki ko ene ɗannane e lebbi ɗiɗi hade jomum yettade joni joni. Inde Allah heƴani e haydara. Wondiroɓe Allah ɓe ganda Allah. Neɗɗo dara wiya e barke Allah taw ka penɗo, e mangu Allah taw ka penɗo. Wallahi a anda Allah, wallahi a anda Allah. Mi wi wallahi a anda Allah. Saɗa andi Allah a wondirta Allah, saɗa andi Allah a wondata Allah e dow bolle puyɗe, a wondata Allah e dow kecce, a wondata Allah e dow fenade, a wondata Allah e dow marguy, a wondata Allah ngam yidde ñamde kalis jalan. A anda Allah, a hulani Allah, saabu a anda valeur Allah, a anda fodde Allah, a anda inde Allah. Ganduɗo inde Allah watta ɗum, ganduɗo inde Allah wondirta Allah. Wondore arata e hunde ko ganduɗo Allah ko ala dernier minute, ala ko mbawɗa wadde kadi gondira Allah ala dernier minute. Est ce que Allah ɗum noon on jarama onon foof. En calmini en ɗamɗam, en calmini bandiraɓe, en calmini julɓe kala, kono kadi en kestitini salminade meɗen faati Abou Saar, Fadimata Abou Saar, bani men debbo tedduɗo, korsuɗo, coftuɗo, jiɗɗen jiɗɗo men o, ko miñi men, korsinɗo men. Sa udditi ɓernde tawatan ko mawni ko, somo ñama tawata e ɓernde makko mawni ko, so lelimo mo ɗani ko mawni ko, so fini ko mawni ko, kala komo waɗa ko mawni ko. Faati yo Allah reene, yo Allah suure, yo Allah ɓeyde, yo Allah ɓamte, yo Allah selline. Ɗo gonɗa diwo ɗo kadi yo Allah rokke gorko moƴƴo laaɓɗo reedu baɗo no amni min. Kandinmami koye gorko baɗo no amni min Sar Abdullahi Saar. Mboɗo handinma an miñamo ya Allah rokke gorko baɗo no amni. Mboɗo ñaguima ɗum, mboɗo ñaganima ɗum Allah. Walla Allah rokkuma gorko baɗo no mbami ni ko on tan kandinmami, sabu mboɗo andi no mbami ema ni. Sa dañi gorko baɗo no amni no mbami ema ni tan a nata aljanna, sabu mboɗo yinma, ka miñam mboɗo horsinma, kadi mboɗo teddinma, sabu ka miñam min e ma jaltide baba goto e nene goto. Alhamdulillah. Ɗum noon dande welnde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly, gorko mo dumga tariha belɗo o, ko musidɗo men ceerno Haali Abdullahi Sy, gorko mo Soringo. To kaɓirɗe to ko musidɗo men Seydou Abouba, gorko mo Lusayba.
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar gorko mon dulmaji ha to wudduru tiggere wela kosam ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam teddude jango oroɗo winde yettode godani bakanɗo kala kala julel mo sabum woodi winde yettode godani ko tagɗo kala kala julel mo sabum woodi winde holfomo jiɗata Allah yidama gañamo gañeɗa ko goɗɗo holfomo jiɗata Allah yidama gañamo gañeɗa wasalam holfomo jiɗata Allah yidama gañamo gañeɗa ko ɓurɗo